En ngartii kadi hannde e yeewtude e ko faati e ɓiɗɗo leydi. Wonaa ɓii leydiyankaagal, kono ko ngenndiyanke o hoore mum, jibinaaɗo e leydi, nganndanɗaa ene foti innitoraade leydi, jeye e leydi, heɓtine e leydi. Holko ɗum firti? Firti ko oɗo sahaa e nder dawrugol leydi Senegaal, fooɗantooɓe yiɗde jeyeede e suudu sarɗiiji ɗi, konnguɗi ngarii heen, hol fotɓe jeyeede e leydi ndi, hol ɓe potaa jeyeede e leydi ndi, yo Fulɓe Fuuta njaltine Senegaal. Kono ƴiyal mawngal ne ɗoon sakkii les. Mbele oɗon nganndunoo won e jettooɗe keewɗe ɗe ngonaa jettooɗe Senegaalnaaji? Ndeen noon, hol leƴƴi kadi leƴƴi gonɗi Senegaalnaaji? Te ndeen nde tawɗen leƴƴi ene njogii jettooɗe ɗee ɗoon. Miijtoɗee no feewi. Onon ɓe njogori suɓoyaade janngo suudu sarɗiiji. So tawii on cuɓiima ko nganndanɗaa ene waawi yaltinde e ɓeen leydi ndi, nganndee on naatnii koye mooɗon, onon koye mooɗon lor. Sabu ma yaltin mo ngannduɗaa a yiɗaa no yalta. Haaɗataa tan e nganndanɗaa hoore maaɗa Pullo Fuuta o, kono ma yantu haa e dow ma, aan Pullo mo mbaawɗaa wonde kala, wonaa Pullo tan. Sabu oon sahaa wiyetee ko kala Guinéen yo yaltine. Natti wonde Pullo Fuuta o, yo Guinéen yaltine. So Guinéen yaltini, jettooɗe Guinée ɗee ɗoo ɗe nganndanɗaa Senegaalaaji guinnitoreeɗe Guinée ɗe fof, ma mbattoro heen. Mbele aan aɗa jaɓa yaltineede heen? Mbele aɗa jogii certificat de nationalité? Mo alaa certificat de nationalité jeyaaka e leydi de. Ngannden ɗum. Mbele gooto men fof jogii certificat de nationalité muɗum? Yo ƴeewtu. Wonaa jogaade carte d'identité nationale woni wonde ɓiɗɗo leydi de. Ko certificat de nationalité waɗa neɗɗo ɓiɗɗo leydi. Ko fof yiilo,